Renndo Haalpulaar en, caɗeele mum fof hannde o ko caɗeele nanondiral. Yimɓe mbaawaa timmude, ɓe mbaawaa hormeede, ɓe mbaawaa huleede, ɓe mbaawaa haynii herseede, ɓe mbaawataa fecceede geɗal tawa ko ɓe fecciiɓe e nder koye maɓɓe. Fotannoo hannde o ko mbaɗen coɗol, coɗol gootol wooda ardiiɓe. Leñol jogotoo ko annduɓe, eɗen njogii ɗum. Leñol jogotoo ko dañɓe, eɗen njogii ɗum. Leñol jogotoo ko laamɓe, eɗen njogii ɗum. Leñol jogotoo ko yontaaɓe jamaanu, eɗen njogii ɗum. Leñol noon ngol ngannduɗaa en cuwaa tawo nanndude won heen to baŋŋe ganni, sabu enen kam wiyetaake ko jooni ndoototoɗen bagage men. En ngoodii ɓooyi gila e les grandes civilisations africaines. En ngoodii ɓooyi gila to wiyetee temps Diaogo en, to Manna en, to Tonjo en, to Laam Taaga en, to Laam Termes, haa to laamu deeniyankooɓe e laamu almamaagal, to ciltirɗi mum hawri e naatgol tuubakiri, woni la rencontre avec l'Occident, sen kaali tuubankoore.